jam jeno waali fini wiyete men ñande mawde 22 jolal ujune 2024 ina hawre 19 hoddayru ujunere temen nayi capannayi jeegom feru bererdu tolno ɗiɗi ba windande 11 fannu celluka tiitonde tajre ƴeewndo rutto e windande men taro nde lima holno foti doge ngoni e mayre holno rogere hen fof wiyete holko woni tajre facciro so en ƴeewi windande men taro nde en tawat ende fecci e doge nayyi hen rogere fof ene serda e wonde nde kala rogere hen wiyete ko tajre dosgal tajre ko rogere e windande tongore miijo windande nde taƴi poti ko serdede e bindol feccude windande nde e taƴi ene ngardina nde to banggue e bindin ene wemtinana tarowo o e tarde nde ñiɓnugol e korde rutto e windande 9 e 10 tartoɗa taroji ɗi lima holno foti taƴe ngoni e kala hen windande saato taro windande 9 ko taƴe ɗiɗi ngoni e mayre taro windande 10 ko taƴe tati ngoni e mayre horo holno tajre heptinirte e bindol tajre heptinirte e bindol ko serdude ɗum e doge e nder bindol ɗuɗal Pulaar Murtuɗo Diop yo jam ñallu ñallene nder hen